ko hande kawgel Afrobasket rewɓe waɗanode to Côte d'Ivoire timmata Nigéria ma tinodir e yamɗe 18 e Mali mamin gar hen joni mamin gar kadi kawdiri ɗiɗaɓal timmal baɗɗi hanki so heeƴi hen kalen haala nayaɓal timmal ko wona ɗum kabaru goɗɗo e banggue fukukoyngel woni sumgo hoorejo fedde fukukoyngel Sénégal hoorejo andama o wiyete ko Abdoulaye Fall kono noon jeddi mbaɗi Madi Touré wi ene tuumimo guyka hande e banggue fukukoyngel mamin kal ko yoti e chan fuɗɗima guila hanki ha set mamin kal kabaru sippiro waɗode alerte hande hakkude Franc e MSN ko hakkude Pikine e Parcelles Assainies tedduɓe ko ɗum woni toɓe men so heeƴi hen min kala haala kawguel manguel adunaru lumbottoɓe to Singapour kam e adodiral puccel jamdi rewɓe to France tedduɓe ko ɗum woni toɓɓe men bisimilla heedi e karallagal ngal ko Saliou Diawo e Malang Sonko Saliou a weltanama min jaɓɓima kadi hoɓɓe men Arouna Deme Dieynaba Sow kam e Yoro Mangara Arouna a salminama a salmitama Aissatou eɗen calmina kala hettiɓe hen eyo Dieynaba anni salmitama Aissatou en calmini dendagal hettiɓe e daroɓe men kala en jewnino ceerno men Arouna o yewnono Yoro a salminama mi salminima mi juurima mi salmini ɓe gonduɗa e studio ɓe e hertoɓe fof ewa jarama anne a salminama haala Afrobasket gadortoɗen ko joni kawdiral hakkude Sénégal e Soudan du Sud e Diofi kawdiral ɓittugal Soudan du Sud noon ngol woni aradol mum ene tawe kawgel ngel kono ɓe tampini Sénégal hande ɓe taƴi goddol Sénégal naaɓe Arouna en mbawi wiide ni goddol Sénégal taƴama guila hanki saabu kamɓe ɓe cikkuno hanki ala kono min ɗaminono ɓaade min keɓani kangue min keɓani kalis min keɓa bronze ene ko gonga ɓe ɗamino saabu Sénégal so yeehi basket duuɓi joyi battidi so wiyama yan duuɓi joyi mbiyen coupe d'Afrique aji joyi battididi kala nde ɓe keɓani raya kamɓe keɓtal didabo o e ngol noon soɓe keeɗoyi nayo wati hono wiiteni tan o campagne mo baddorate campagne mo ganduɗa rewani lawol saabu ngol lotti laabi ɗiɗi e nder duuɓi nogas battiɗiɗen ɗi Sénégal ne jetta nayo so wona goho tati walla tati ɗum noon won hollirta tan de basket Sénégal banggue rewɓe tolniɗo ha joni noon kamɓe keedi yesso kabo 11 raya ɓe dañi o hay goto suwa heɓtade ɓe ko Nigéria refti hen no wotti ɓe ha no wotti ne heddi seeɗa hay sinno hikka nene jagga Nigéria woni favori mbaɗa sakki noon kamɓe so ɓooyi seeɗa kam konne mabɓe Mali no jogori welde no feewi sabu Mali ham hikka gardi hono darde moƴƴe ɗum kam yiyama hande Yoro holɗo mbawɗa wiide Sénégal ko ɗon woni caɗele muɗum sabu Arouna haali ɗum hande so Sénégal yeehi ha watti hebde jonde nayoɓere e banggue fukku cengle rewɓe ene hawni ene namdi kadi yimɓe daro namdo holɗo caɗele ɗen keedi caɗele ɗe fof fuɗɗi ko to formation ɗo nden eɗen joguino wawnoɓe ɓe ganduɗa ɓe eltat ɓe no feewi gila noɓe gonata sukaɓe hande sa daari équipe o gila noɓe puɗɗi ha hande toɓe joƴƴina ɗo so wona o ɓiire leydi Amérique nanguɗo heno heddi Sierra heddiɓe wona ñiɓiɓe leydi nden noon ko ɗum ɗon joguinoɗen gila Mamati Mbengen hay ko adimo yummum Barthélémy Dias en hay après ko wayno Assou Traoré en eɗen joguino wawɓe ɓe ganduɗa koye nder leydi men ɓe pewda ko toon ɓe maaha ko toon ɓe mbaɗa fof mabɓe mais hande sa daari ɗum ɗon koko natti hebde sa daari hay so tawi matchuji men nder leydi nden so tawino ko Dick Sibak walla Dick Jaraf sa yehino Maris Ndiaye essato hewatno hande basket men koko rutti caggal e doole noon ɓaade hewɓe hen guppi heddiɓe ɓe so puɗɗima seeɗa ole ɓe gona e nder leydi maɓɓe ɓe jahata koye Amérique walla France ɓe mbaɗa basket universitaire te ɗum ɗon ñiɓatama ha gona neɗɗo porɗo e basket Dieynaba an mari aɗa rendi miijo e ko Yoro haali ko mbiɗa sikki kam diɗɗal ngal ɓe kolli jamaragal ɓe bakkilima tigui mate wona kadi wonde ɓe sukaɓe walla tan koɓe ɓooyani e diɗɗal ngal ko caɗele ɗe koye banggue eltugol ngol
o haali ɗum formation wona ñiiɓiɓe tigi rigui e Sénégal mate ko ɗum addani caɗele Sénégal ha wasi darade darde tinde nde fadano e mum wasi hebde desewal yimɓe ɗe sikki wona sukaɓe saabu en jii hay sukaɓe ɓe ganduɗa arɓe hikka ɓe en jii darde mumen sewrni wonɓe ganduɗa ɓe tawi ɗon sa ƴeewi hande mo ganduɗa kañum fonno ɓurde hen tede ko wayno Madjiguène Sène mi yiyanimo kanko omo jogui darde makko nen ɗon omo jogui foof mbeɗa sikki kanko omo fonno jeeyede e ɓurɓe labtude ɓe sa ƴeewi hande Sénégal foof no wayno fawi tan koye Ciara Dilar kañum o jii kam pottitte makko foof hande o e Victorine ne waɗi lombi tati kañum ne waɗi hen kono wadde wona wiide ɗum kono caɗele noon no Yero wini to banggue formation ene ngakki no yaara no jogorinɗen ndeni gonga ni yimɓe ne waɗi ko ganduɗa kamen ne mbadda hen saɗa Yacine mo ganduɗa ne hewno tampine ɗiɗo duuɓi ɗiɗo ɗum cakti min kam mi yii hanki o waɗi pottal mi yii kadi pottitte makko ɗeɗo caktiɗe omo dari hen seeɗa hayso woni kam ene wonani omo dari hen kanko e pottangal kono mbeɗa sikki ene manqui tan kippu aɗa waɗi dariɓe ni kono mbeɗa sikki kippu tan mo cohluɗe no ko on woni caɗele te kadi mi wawa kadi jopade banggue ñawore nde ala caɗele saabu hanki haalama hakkude mabɓe Nigéria kamɓe fof poti ay arbitre africain o waɗante he wonma arrange hande janggo waɗanma hande yiyama faute ciflaɗo e Sierra o hay goto famani ay basket Afrique ho dépassé arbitrage Afrique kamɓe toɓe tolniɗo arbitrage nan lesta o jetta heɓe ɗum no wawi wonde hen ko heddi min ham ɓeydanmi hen seeɗa woni won jettaɓe équipe sa haali ɓe mbima ɓen hoye ɓurɓe wade jiiya ay mbaɗo no Mathilde ni hande wa andude ha addani basket équipe nationale wona aɗa jeeya cadre uji he Coupe d'Afrique aji 2019 ha joni kala garɗo Afrobasket mon hen kamɓe soɓe naati kamɓe poti gagnade kono minta capannayyi sappo mbatta hen won wonɓe ɗon waɗa capantati ko fiji ko nafoore makko hewani goɗɗo on woni fédération e hoori no wawi wonde ko mbaddi ndi tawi o ƴetta kamɓe poti joorade no wawi ay goɗɗum ɗum wonde jottoɓe ƴeewa ay Sénégal rayaji 11 dañiɗi e banggue worɓe e rewɓe ɓe e dañe worɓe hen ala hen mo ello ettowo gumito caggal leydi addi koɓe gañi foof entraîneur Sénégal gañini joni noon ɗi duuɓi foof ayi ɓe batti addude américain espagnol en e hay goto anda ti iwat ɓen gaddani ɗo haydara ma wawa beydande Sénégal haydara yoɓe gartude leydi oɗon keeɗimi ɗum nde mbeɗa joguinema ko yakar entraîneur uji mabɓe ɗi ɓe ho wawi wawde foof e so gañinomen Nigéria foof Sénégal meeɗa sabu mataw mbiyata komo andi Nigéria ay ham mbawnoɗa rokkuma aɗa daña ho koto woppu ɗum sa woppi lawol ma hemma heɓan aɗa andi onon kon sukaɓe Arouna ne andi basket leydi men no wanoni hay ummotoɓe sous région ko toon garatnono Amsatou Maïga no foti laaɓe aɗa ƴetti ren so ari ƴetta Mali rondo Mali ɓe ƴetta Afrobasket ɓeɗon fof ko garatno ɓe ko Duc ɓe ko Sibac ɓe garatno aɓe gona e leydi men aɓe petta toon aɓe mbaɗa club aji men natti darade kadi par ce que joni hay Aminata Liyen nan Égypte woɓɓe nan Rwanda Sénégal leyɗele goɗɗe ɗe garanno ɗon mbaddo basket joni enen batti yimɓeɓe enen jahanoɗon en Europe France en Espagne en walla États-Unis joni en batti yaade leyɗele africain hayro e sous région he taw noon hollirta tan liggey o no manki heewi liggey o ne manki ɗo e yamɗi 17 weeyo adunayankore Nigéria ma fottu e Mali tedduɓe heɗotoɓe ɓe noon gaddi hen jiyanɗe mumen ha e kawdire baɗɗe hande e hanki ɗiɗaɓal timmal keɗoɗen garten hakkude Nigeria e leydi Mali heɗen jaakori noon ko Nigeria woni polo o par ce que doole Nigeria ɗe jogii e fuko cenglel waktu mo tolluɗen nder Afrique Sénégal Nigeria hanki vraiment yeɓama Nigeria fi Sénégal kono rewɓe Sénégal na vraiment ɓe jui ha heddi dernière minute debbo waɗi erreur ko ɗon tan wajiɓe jeehi kawo Nigeria ɗon arte en forme min kam mboɗo anndi kam Nigeria fiyaɓe e final hande ɗo kam min kam ala hen ni doute Nigeria fiyam so ɗum Nigérian ɓe kamɓe poori hakkude leydi Nigeria e leydi Mali eɗen ɗamini tan Nigeria ma ƴettu coupure ndi no hanniri ni Mali e Sudan en ƴeewi hakkude ɗum wonno noon Nigeria kañum e Sénégal e vraiment e yii maccu belɗo e Sénégal e ɓe fiɗi e ɓe holli mbawka maɓɓe ka Nigeria ɓuuri ɓe heɓude chance la wawde markude e biiji min ka basketball ono habitude vidéo maɓɓe ono
no gollirta ni vraiment miɗa manque famude ɗum sabude hanki dernière minute nde inchallah Sénégal fottu waɗama toon e nder ɗum wono no 18 nokku ɗo balo marquete ɗo ka photo o ko Nigéria wonko waɗi photo o ka ɓe sifili photo o ɓe hokki ɗum Nigéria marque biji ko ɗum ɗon taki Nigéria wawi e wittade Sénégal ka vraiment ɗon photo o ko laaɓi talam ɓe yeehi hay VAR ɓe ƴeewoy VAR o menga ɓe gollirande gonga sabude ɗon photo on ɗon ko Nigéria arti waɗude photo o eyo on woni Ouseyni Tall o arti ɗo ɗo kawdiral hakkunde Nigéria e Sénégal ɗiɗaɓal timmal ha hande kabaru ñawogol ngol mbaɗeni hanno ni ñawowo ɓi Côte d'Ivoire sawe e dingiral ngal sabu Sénégal fi Côte d'Ivoire yaltini Côte d'Ivoire ay hande mi yiɗa Sénégal ɗi nduken lawo ɓe laawima kay ɓe laawima ewa mate ɗum ene hanno ni hande ñawo Côte d'Ivoire tawe e dingiral ngal Aruna mboɗo jaggi tan e wiite banggue équité e éthique ni FIBA no foti ƴewtade hoore mum poti ƴewtade hoore mum feewi sabu ɓeɓe cuɓotoɓe ne heewi ha mbatta wiye wona lawol anduɓe fof mbiya hoɓe mbaɗi ko kamɓe koye mabɓe gonani lawol ɓe mbaɗa weeliɓe saɗa ñaawo noon ñaawore foti helle fodde wona maire waɗi yimɓe ƴetti balance wiya maire ñaawore faw he dow balance yo fot fof yo yimɓe ponduru men so gonga noon Sénégal wafiide hande Côte d'Ivoire hanki gadda hande ñaawo Côte d'Ivoire nañ nanna e tembe so waɗi wona lawol bettata hay goto kono lawol haɗani ɗum ka haɗani ɗum kono yotani lawol choix waɗa e wadde ɗum par ce que neɗɗo kañum conscience hakkille mum kono ham aɗa andi won éthique namdi leyɗele pettode walla hawroɓe ha wawi wonde foof banggue sport jeeyaɓe hen ɓe goddinte eyyi sabu yimɓeɓe ko ɗum woni aɗani neɗɗo no hawni seeɗa toujours no wawi wadde fotani ewa hande kawdiral timmode nde hakkude Nigéria e Mali Mali hikka ardi e doole no diɗɗal Nigéria ngal wayni min yandam so Sénégal wakkilinoma tigui ligui e mbawno yaltindeɓe guiɗa ɗiɗaɓal timmal kamɓe ɓe tawi timmode matew ɗon ɗamini Mali ene wawi hebde desewal ngal minne mbeɗa jaggi Mali ne wawi yimɓe fof ne pawi hakkillaji mumen Nigéria Mali ne wawi hebde desewal ngal en jii kaɓe mbaɗi ko foof guila e fuɗɗode kadi hakkude Mali e Nigéria ne wattidinde ni mbiɗa sikki kamɓe wonno Nigéria haaɗimo yaade kadi Mali ne yiilo ɗiɗaɓal muɗum koko wayri mbeɗa sikki ko revanche mawɗo kadi ɓe cohli kamɓe cohli ɗum sa yi guila no ɓe gardini e foof mbeɗa jaggi tan yimɓe hewɓe ne mbaɗi Nigéria favori kono hakkillam ne woni e Mali no fewi kadi pottal ngal mawel hakkude mabɓe favori kamɓe fawa ko Nigéria woyi wiide ko Nigéria woni favori sabu mi anda noon yoro an hol yiyande ma hen holto Nigéria wawi rewde Mali walla holto Mali wawi rewde Nigéria ha heɓa desewal ngal Sénégal holli kala jiɗɗo fiide Nigéria ko ma basket ma yaawa ɓaade kamɓe ɓuuri hewde doole heddiɓe kono aɓe leeli seeɗa ɓaade koɓe timmuɓe aɓe dari no feewi doole mabɓe ne kewi ɓe wona yawɓe e nder terrain o nden hande Mali so waɗi ko yaawi ne wawi fiide ɓe ko Nigéria jogui ko États-Unis ko ɗum ɗon Mali jogui France Mali ne jogui Bambara Soninke Haalpular ko ɗannotoɓe hewɓe mabɓe ko ɗo jibina no Nigéria jogiri hewɓe mabɓe jibinaɓe États-Unis kono hande o sa wi tan holon wawi Nigéria hettiɓe doole ko hettiɓe dow kono Mali ne wawi ɓe fiide ɓaade ko final ko match goto ko organisation namdi ha gayni sa yettima ɗo kala ko joguiɗa e nder ɓerde ma a woppa ɗum e nder terrain o tedduɓe en guddat kabaru fukku cenglen payen hankadi e kabaru CHAN fukku koyngel kawgel ngel fuɗɗima gila hanki Dieynaba Sow mate aɗa wawi artande en e kawdire puɗɗiɗe ɗe e jaltuɗi ɗi tigi oɗo saha ni taw ko ñalawma hande o Kenya kam fooli RDC bal goto e ndiga Maroc kam fooli Angola baluji ɗiɗi e ndiga Madagascar e Mauritanie ɓen kuccodiri oɗo saha ni min garte e jencudi mabɓe tawi ko holɗo ɓe jarate walla a darani oɗo saha ni min garto hen bene mi-temps 0-0 tigi Arouna wi e ñalawma hakkino Madagascar dañi carton rouge no de Mauritanie naɓe non ustanama ne to goto hanki kadi waɗi no pottal hakkude Tanzanie kam fooli Burkina Faso mo Ousseynou Tall ɗiɗi e ndiga
se tawi ha joni kenten ko ñalawma gadiɗo payten tawi ko janggo Nigéria ma huccodir e Guinée wonata ko 14h Ouganda kañum e Algérie kañum wonata ko 17h Congo yamde 17 Congo kañum e Soudan ko ñande talata nde yamde 14 Sénégal kañum ma hawru e Nigéria kadi ngol non wona basket ko football yamde 17 Aissatou oɗo saha noon ne ñalawma gadiɗo mbiɗa ko Nigéria min pottat Nigéria pottotonde hikka noon mbiɗa sikki Chano buuɗi kewɗi dadama hen kala keɓɗo desawol ngal kam ma heɓ kalis Chan ton keddoro ɗon kam compétition ngaji moon mbawi jaggone san kesum kadi woni ko Ouganda Tanzanie e Kenya jaɓɓi kawguel ngel ko e leyɗe tati mbaɗata ewa en ɓennat tan saabu kabaruji men ene keewi hannde ha hannde keddotoɗen koye kabaru fukko koyngel kono ko haala sumgo hoorejo fedde fukko koyngel Sénégal kaleten fedde nde heeɓi hoorejo kesso wiyete ko Abdoulaye Fall ko hanki noon subugo ngo waɗi Ibrahima Niang waɗani en jangtore keɗoɗen ko Abdoulaye Fall heɓi polgu e jonde supgo hoore yaako fedde toppitide fuko koyngel Sénégal o heɓi polgu ngu koye ɗawal ɗimmal ngal Abdoulaye Fall ko kolobuji cuɓiɗi e dow démocratie ɓe pawi hoolare maɓɓe e am e nder fijo ballon gendi ndi gueɗe ɗe foof ko keñorade ina woodi gueɗe kewɗe kanɗe gollede alay saago noon peeje jiile moƴƴina dinguire jaadoje e fannu football e ɗoftude clubaji dilloji e fannu o e ɗawal gadanal ngal kanko ardi e dañde 301 wotanɓe mo rewi heeɓi ko Madi Touré 116 Madi Touré tumi Abdoulaye Fall ko guyka e wotoɓe ɗum saabi o geddi e ɗawal ɗimmal ngal Madi Touré mi gasnani subgoji ɗi saabu mi yii eɗi mbaɗi guyka ɗum ko hunde bonde ko waɗi hande ko guyka miɗo ero nde laamu Sénégal e ñawoɓe mbaɗata golle maɓɓe gila e fuɗɗore nde ko dukoji e poɗodiral e yoga e toɓɓe ɗum ni lelni wote o saabu fuɗɗi ko jamma aset gasi ko betewe hande Ibrahima Niang Dakar RFI Ibrahima Niang Dakar RFI a weltanama jangtore ma waɗi fayida o haali ɗum hanki ɓe tampi toon ɓe ɓooyi toon wote ɗe juuti kanko Madi Touré min keɗima Madi Touré min keɗima Abdoulaye Fall kanko hoorejo kesso Madi noon suuti kongi wonde kañum jaɓani jaltuɗi ɗi saabu guyka waɗi oya Abdoulaye Fall ko coɗɗo voix ko coɗɗo carte ɗe ko coɗɗo vote ɗe ɗum o andini kadi mo wat wullitande mate ɗum ma taɓit kanko so wullitima mate ɗum ma ene wawi addude ɓe mbayla hunde nde walla wotiji goɗɗi mbaɗe sikkani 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 ɓaade ne woodi commission ɓe ganduɗa koɓe fawaɓe ɗo ne woodi FIFA ne woodi CAF kamɓe mbi yoɓe continue haydara ala hen so sa wi hande laamu yo nannu hen jungo mum après ne wawi wonde kono Sénégal heɓat caɗele kamɓe FIFA ɓaade processus o halfinaɓe ɗum ɓe kamɓe mbi yo continue kamɓe ɓe jiyani hen haydara ɓaade sa wi kanko wiyani ne waɗi guyka o wi ko coɗɗo yimɓe c'est un peu différent kono sa yeehi hande holno mbawɗa yaltinirde neɗɗo o koko sooda ɗum ne wona ko weeɓi so tawi nokku wujjuɓe a yi ɓe gujji carte mbiya eyyi koɓe wujjuɓe mais neɗɗo koko sooda aɗa andi football Sénégal ko ɗum meeɗi heɓde toon kala gonɗo ɗo président a soodi yimɓe ɓe gotanima ɗum woni gonga woni Augustin Senghor woni ardiɓe mo woni Madi Touré hay Madi Touré kanko kaalowo o ne woodi ɓe o soodi pour yoɓe gotanmo ɓaɗa yimɓe ɓe gotantama ta tottani ɓe haydara ɗum woni gonga hande a yiyat wotatnoɓe hanke hay no wiyete ni hay fenande FC ne wonno toon ɓe kam fof ɓe goti Aruna mari hande fukko koyngel ene foti tolnade toon to ganduɗa yimɓe ko ma coode ne mbawa no watte mate kadi ɓe ƴewata mo ganduɗa on ɓurata wawde gollanade fukko koyngel yaara yesso aɗa andi addi ɗum foof ɓe jogui systéme électoral mo ganduɗa 1970 soɓe continue ha joni football wiite football amateur woni ɓe gona professionnel ɓe jopta he sono petta ɓe ɓen ɓuuri hewde sa jetti 500 et quelques votants ji ɗi 300 temedde tati temedde joyi wotoɓe temedde tati ɓe
hoye football amateur ngol temen nayoɓe ni no wawi wiye temen nayoɓe goni hoye football amateur e temedde joyi fenande FC ko kamɓe ɓen ɓe ngala kaydara ɓe jogani ɓe gona jogiiɓe banggue kopporeje so ɓen noon so gootima gotani fof kañum gañto ɓen noon hikka kañumen fof gondi hoye Ablaye Fall 399 mo mbiyato 301 fof gondi hade wati de fuddade won wino Abdoulaye Fall watan me dum fof hade laawi de Augustin me fof taw Abdoulaye Fall ko système o ko way kono be ngotini Augustin wona be ngotini système o walla ko dum wahlare kanko programme ko addi maadi addi programme Augustin wi mi ala programme badanomi ho kontintumi yimbe be kedibe be kaali ngari ngoti sa jabi afiyama njaba a jabani afiyama sabu commission électorale adani wote hanki min ndi gumi to ne tay salatu jula min mi yebi ha salatu ko yimbe gona e wote wiye fuddoto 9h samedi futti ha 18h assemblée générale futti wote ko futti non wana 23h presque minuit be putti wote yamde no gasetat nden yimbe putti wote nden yimbe putti wote ngari gila 9h jodi tan ronkama yobe nandir dum non kambe poti jewtade ko yambe ciagal dum FIFA e CAF ko neli netto ari jodi Egypte o jeya kanko e der sa hew jodi gila fuddi ha gase o yaltani hoy commission électorale wonduno so be galti e be jaha be jewto ya der mabbe won problème de wi'a nguy ko wadi de be jalti be jehe salbe uddoyi ton be uddore makko be garti be bi wonde ko yo continue kambe lawol be test statut du fédération statut du FIFA rokkani be be biye wonde o wuji walla o wujani sabu be jiyani emin poti haalde haala sippiro kono ɓeɗe yiɗi tan kaalede e Augustin Senghor kanko hay dawol ɗiɗaɓal ngal o tawaka aɗandi yaltinde volontaire sa yaltira damal temet tati ruttima ari ha dañ capanɗe jeenayi e ɗiɗi andi wonde hankadi sa yaltira damal tan yaltinde kasti ɓuddere toksere nde par ce que temet tati o ummi o yani capanɗe jeenayi e ɗiɗi eywa ɗum noon wadde laaɓi hankadi yimɓe jonama haala Augustin gila duuɓi 16 ko kanko ardino fedde nde joni noon ko biyeteɗo Abdoulaye Fall heeɓi woni hanki kañum ardi joni fedde fukko koyngel Sénégal en payani kabaru sippiro tedduɓe Saliou Dia on ko joganiɗa kam ɗon hokkam ɗum seeɗa mi heeɗo o kornomo jom lagandoe rofate joma haja korma fi konomlae non naga ɓinde ngembi rek man kese ma ɓinde sen ngembu dulo arrangé ki bu muy mujjé parcelle lu mu fa jël mais yow benn mbeur mo la tan 14 fois benn mbeur rek do dërëm yow séday wo ngay champion d'Afrique la nga fi woné lo tax ñu né jambar gi man ñima daan yépp dañoo dégg roi des arènes mais yow soy roi des arènes soxlaw mako li man nga daan da ma fi kenn way mo droit daan duma dina la daan parce que man mala bu dool dama mo jom la ga do gor we ña patamalisé gor gi jawa go ña firade ɗum noon ko sippiro hakkunde Eumeu Sène e Franc hande woni le 3 hande ɓe kaani sippirde ɗum noon kedi ɗon ko kongi tan ɗiɓe bestodiri kamɓe ñane ɓe mbaɗata face to face maɓɓe moni hen foof wi ko kañum liɓata keddiɗo ko joni noon ko hakkunde Pikine e Parcelles emin jogui ɗo suka jeeyaɗo Pikine emin jogui ɗo jeeyaɗo Parcelles joni hande yoro won arbitre o tan ɓe mbi ko no wiyeteno ni mi yejjitino ɓe guindiri coupe o hande ɓe mbi ko champion d'Afrique eywa hol gono champion d'Afrique hande hakkude moɗon onon ɗiɗo min de so tawino mbeɗe jogui ko tottiratmi min koye koto Franc mbaɗatmi ɗum ɓaade mbeɗa andi lambo ko cukalel watta ɗum kanko ɓuuri wonde suka kono attention Eumeu wonko wimo kañum liɓani n'importe qui ko champion ji tan Eumeu liɓi min so tawino komin ɗuminta ko hokkatmi ko Eumeu ɓaade Eumeu ko sehilam kono oɗa ko cukalel ko cukalel kadi o meeɗa yande mbeɗa sikki o meeɗa yande Eumeu Sène min koddi duuɓi sappo min koddi duuɓi sappo site jiide mbay ko neɗɗo moƴƴo mais oɗa ko cukalel ɓayni kono noon fof Eumeu itta yaware Parcelles naɓe ɗe dow Pikine koko ɓurti hande koko nane nder caye ko gonga minen Pikine naɓe kuli kon mbeɗa andi kam min gaccata tan garɗo fof ene ɓenna emen mawɓe gara sukaɓe mon gara joni hen gaddon kadi si holon tokson gari mbatta yabbude nayi garɗo fof en ndewa ɗum ɗo ɗum iwat hande Parcelles wayo ɗum iwat hande
malam ɗo e silmaji tan seeɗe jeynaba hol gadiɗo e adodiral puccal jamdi rewɓe ɓe ko hande timmi tigi addi ko ɓiɗɗo leydi France mo duuɓi 33 hono mo ganduɗa ka woni Pauline Fernand Prévôt kanko tigi ardi omo ganduɗa kañum woni demi valori jeeyaɗo toon to omo ganduɗa ko Néerlande jeeyaɗo toon to Pays-Bas kanko heedi yesso muɗum e oɗo sahani e seeɗa eyo ɗum noon woni ko timminirten tedduɓe hande on keɓata konngol mon cakkitingol gasi ha laaɓi min mbaynima on min jetti on heɗugol mon lobbol min jetti yaadiɓe men e yewtere nde kamɓe heɗɓe karallagal ngal on dokkama aadi alet arore e toɓɓe goɗɗe on jarama